Assalamualaikum warahmatullah. Derɗiraɓe on dabbe groupe ji P network on kofnama on gilanama kayroji ɗuɗɗi ɗum dari ko man Adamu Haruna e nandi derɗiraɓe ɗuɗɓe gaɗinode man dede KYC KYC mu en validakano miɗo yelo goto nder meɗen fou lorto larta dede compte muɗum yiya gam min bolanan ɗon Adamu Haruna mi neɓayi komi waɗi deman KYC am waɗayi ko une semaine o dalila ko wanno mi waɗayno deman KYC am man bo amma mi waɗi deman KYC balɗe saliɗe mi waɗiri ɗum bo be passeport miɗo matina derɗiraɓe to a waɗiri deman KYC maɗa be passeport ɗum ɗo ɓeɗo accepta ɗum facilement par rapport to a waɗiri ɗum be carte d'identité bana ɓen marɓe passeport ɗo gaɗire deman KYC maɗum be passeport be carte d'identité fou ɓeɗo accepta mais je passeport ɓuuri yawugo min mi waɗiri deman KYC am be passeport derɗiraɓe ɓe on dari ɗo miɗo ha P browser to mi wari mi nasti ha dedei KYC P je darata ɗo mi clique dow majum banni ɗum waɗan recherche ɗum waddanayam ha babal ɗum hollaniyam leyde stati KYC am may ɗo no woni deman KYC am ɗo en giyan dede ɗum hollay en ɗum validake lignewol je ɗum hollayno en ɗum ɗo annatan ɗo ni en tan mi larugo lignewol may ɗo ngol heewi ngol warti en verte e ngol holli en bo KYC may ɗo déjà validé gam may ɗo en nden ha ɗum timmina charge go connexion may dama seɗɗa. Ok ɓay dari ɗo derɗiraɓe ɗum ɗo holla en connexion ɗum ɗo waɗa recherche toujours en patienta quelque temps hedde ɗum timmina charge go. Ok derɗiraɓe mi tammi en daari ɗum maɓɓitake ba en daari dedei lignewol je mi wino en tawano lignewol may ngol ɗonno un peu en couleur ɗum ɗo ɗo mais déjà en laari ngol warti en verte dow ɗo ɓeɗo holli heureux de vous revoir ici vous pouvez suivre les statuts de votre demande de KYC ba en daari dedei lignewol ngol may ngol ɗo déjà ngol ɗon en verte ɓe holli état de votre demande de KYC passé votre demande de KYC est terminé et approuvé donc ɓe approuve de KYC meɗen c'est déjà bon e cotta ɗo ɓe wi en ten mari haaji en garta en validateur en ɗon deveni validateur en foti en garta ene ma en ɗo validana himɓe de KYC may ɗo to en mari haaji en foti en garta en ɗo valida KYC may ɗo donc banni donc ɗo ɗum seɗɗa de mi wari mi ha mi explique en goto nder moɗon fu ha larto e stati KYC muɗum to a waɗano deman KYC bo waɗu deman waɗugo KYC to a andano ɗum warete bo en gaɗino vidéo de explicata himɓe no waɗirta deman KYC may ɗo to goɗɗo mari haaji explication may ɗo formation may ɗo yoɓay 5000 francs boro joyi yoɓata ɗum yerbana ɗum de procédé man mi tammi on faami on fofnama on gettama on giranama kayruji ɗuɗɗi ɗum derdi ko mon Adamu Haruna numéro téléphone am 70 71 77 70 ɗo numéro whatsapp am je on mbawata matugomi dow toon ami yerbana on ɗo man ɗo on fofnama on gettama on giranama kayruji ɗuɗɗi. Assalamu aleykum.